أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray baabiraaɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, e karamokooɓe tedduɓe, teddirɓe ganndal, teddiri Lislaam, e sukaaɓe, e neeniraaɓe, e banndiraaɓe. Haray men salminii on salminaango diina, salminaango Lislaam, salminaango hakkunde julɗo e julɗo ka aduna ɗo, salminaango hakkunde julɗo e julɗo kadi yawmal qiyamati ka aljanna. Yo Allah waɗu en, en fow meɗen hara ko en jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Amin. Toriki Allah dewe ko wonɗen rewde mo kon, yo Allah taw hara himo jaɓande en. Bakkatuuji ko wonɗen e faggitaade kon, tuuben ruttoɗen, yo Allah taw hara o yaafike en. Yo Allah okku en ngurndan juutuɗan hara ko waɗaɗan barke. Si tawi ɗan raɓɓiɗi kadi yo yaafo en so o ƴettitay. Haray no wonani la welo welo molnaango newnaneede yo mi ƴettu konngol e yeeso mooɗon ɗo e dow salaaji mooɗon. E juulirde meɗen Kasiya ɗo, Kasiya en. Toriki Allah yo Allah waɗu barki e nokku on, waɗa barki e yimɓe nokku on, jaɓa dewe ɗen, yaafo bakkatuuji ɗin, fewnana en sukaaɓe ɓen e hoore laawol Lislaam. Haray yewtere ko mi yewta ɗo kon, ko ɓuri raɓɓitude e minitaaji, inchallah, haray hino yiilo hawla shabab, fii sukaaɓe ɓen. Hannde ko sukaaɓe ɓen, menen sukaaɓe ɓen ɓuri e maapinde haray fewndo ɗo. Fii honɗum? Hannde haray mo bee no jogii ambitionji ɗi faalaa yo laato. Haray non ka on tigi woni suka ɗo, ko fewndo ɗo kadi Lislaam on ɓuri mo e faaleede. Ka tawata aduna on hino faalaa mo ɗon, himo dogude fii aduna, aduna no hatonjini e makko, ko fewndo ɗo kadi Allah subhanahu wa taala ɓuri mo e faaleede. Ko fewndo ɗo kadi mawɓe makko ɓen ɓuri hatonjinde e makko, ko adii o nawyoyde. Ko fewndo ɗo mawɓe makko ɓen, o waawata ɓe nafude, o waawata ɓe wallitaade, o waawata ɓe tambitaade. O Lislaam non, si o yii en hewti en ɗo hannde, ko sukaaɓe ɓen tambitino Lislaam, ko sukaaɓe ɓen jogitino Lislaam, ko sukaaɓe ɓen dogidino e Lislaam. Si en ƴetti wano annabaaɓe ɓen fuɗɗoren ɗon, annabaaɓe ɓen rôle mo ɓe jouno on ka nder Lislaam, on sahari tawi ɓe fow maɓɓe ko ɓe sukaaɓe. Mi ƴetta misal, annabi Ibrahima alayhi salam, fewndo o darino o soppi sanamuuji ɗin, o liɓi ɗi fop majji, ko Allah inni ka deftere makko, "Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Men nani dey suka wi'eteeɗo Ibrahim, hino wowla ɗi sanamuuji tigi tigi on ko moƴƴa. No gasa si en waɗi enquête on tun, en landike on non tun, gasa annden ko hombo woni ko liwo soppi ɗi sanamuuji. Fewndo o waɗno ɗum, cuucal no wooduno, iman no wooduno, ganndal no wooduno, doole no wooduno. On saa'i hari ko suka. Fewndo o waɗno ɗum ɗo. Annabi Muusa alayhi salam, nde o gerduno e Fir'auna, fewndo on saa'i kan kadi hari ko o suka, mo hattini e sukankaaku makko. Nde annabi Muusa tawno julɗo on e mo wona julɗo on hino haɓa, julɗo on ɗaɓɓiri mo ballal, annabi Muusa ko banto wooto pet wanno oya waali maayi. Ko watta ɗum ko cukalyaagal e jogagol doole e suusugol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Al mu'minul qawi," gomɗinɗo julɗo jogiiɗo doole, "khayrun," ko on ɓuri e moƴƴude, "wa ahabbu ila Allah," ko on kadi ɓura yiɗeede ka Allah, "minal mu'mini da'if," e di julɗo hara ko foofuɗo, lo'uɗo, hay huunde gaynata. Julɗo no haani wonde hara ko yeɗɗuɗo ka konngol, yeɗɗi ka kuugal, yeɗɗi ka ahadi makko, yeɗɗi kadi ka tagudi makko kadi. Ko ɗum si julɗo no haani eltaade moƴƴa, waɗa sport. Hara gooto e gooto tun, ɗiɗo, tato, hara ɓen ɗon ɓe maapinaama. Ko ɗum wiyetee julɗo. Hara gooto, ɗiɗo, tato ɓen non a huwataa faabo. Ɓen non on nde no faabo no ara ko fanɗi wara e haɓɓiiɗi ɗo ɓen non waalike. Lislaam on ko siga ɓee sukaaɓe ɗo woni ko lanndi. Julko woni haani wonirde. Se feƴƴi Annabi Muusa alayhi salam, en yetti wano Annabi Zakariya, Annabi Yahya, en yekki Annabi Isa alayhimu salam, en hari haa hewti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en arani sahaabaaɓe ɓen. Ɓee ɗoo fof ko ɓe wonnoo ɗon, fewndo ɓe wonnoo sukaaɓe, ɓee ɓe wallitino Lislaam. Malgré on say ko annabaaɓe, wahayi no arde e maɓɓe, kono ɓe darino kadi on say ko sukaaɓe, ɓe wallitii kadi Lislaam. So ndaari annabaaɓe ɓen fof kadi, nde ɓe nelee, ɓe nelete hara ka cukayaagal ngal net, hara on tigi woni ko wiyetee ko rajul, o woni gorko. Goɗɗo so yehi haa o heɓi duuɓi 40, haray hannde kadi piiji ɗin fof timmi e makko hannde kadi. Haray o hulataa hay e gooto ko mo o hersi o, kono haray hannde kadi o timmi few ko wiyetee timmi tagu ngu. Jooni non, so en iwii ɗon, tippoɗen aren e sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. So en ƴetti wano Bilal bun Rabah al-Habashi radiyallahu anhu. So en ƴetti wano Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. So en ƴetti wano Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud. En ƴetti Zubair ibn al-Awwam. En ƴetti Ali ibn Abi Talib. En ƴetti Usman ibn Affan. Wano ɓee sahaabaaɓe ɗoo ɓe fow, so en ƴetti en ndaari ɓe ko ɓe gollani Lislaamu kon, fewndo on say hari ko ɓe sukaaɓe. Doole no woodi, cuucal no woodi, ambition maɓɓe on fow ko fii Alla, ko fii laakara, fii ka ɓe tawoya Joomi maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, le premier ambassadeur de l'islam, mo Nelaaɗo adii nelde o, yo iwu Makka, yaha Madina. Mission makko on ko fii yottinoygol ka diina, ko suka wonnoo. Fewndo enen ɗoo ni, en innay ɓen hay hewtaade sukaaɓe ko boobooɓe. Ko mo wonnoo on ko Mus'ab bun Umayr, radiyallahu anhu. Mus'ab oo ɗoo, fewndo o wonta ambassadeur. Nelaaɗo immina mo, yo o iwu Makka, o yaha Madina. Hakkunde Makka e Madina ko 450 kilomètres. Ha 450 kilo. Jooni non Mus'ab oo ɗoo, ko honɗun e honɗun o accitunoo o yehi? O wonno tawi mawɓe makko ɓen hino mari jawdi, hino woodi. Hari on say sukaaɓe Makka fow ko yelotoo mo, ɓe no faalaa wonde wa Mus'ab. Hakkee ko tawata paykun kun hino laba, himo foti, darnde no woodi, woodi, piiji ɗin fow hino woodi. Sukaaɓe ko wonnoo Makka fow hino faalaa wawde wa Mus'ab bun Umayr. So o ɓornike concol ki bimbi, ɗo e kiikiiɗe hara o ittii ngol ɗon, o wattii gonngol goo kadi. Ngol ɗon fayda o yiitidataake e maggol, hakkee ko tawata mawɓe ɓen hino mari feere, ko kanko tun kay woni ko ɓe mari. Ko ɓen takon les enfants man. L'islam on e ɓernde oo ɗoo, o jaɓii l'islam. O yejjituno ɗii ɗoo piiji fop. Hannde kadi o ƴetti Allahu subhanahu wa ta'ala, o noddani ka diina Allah. Allah hebbini ɓernde makko nden iman e kulol Allah, haa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hoolii mo, hattirde e hoolagol, ɓe ƴetti nde hoolaare ɗoo, ɓe fawi e hoore makko, yo iwu Makka, leydi ndi Allah ɓuri e yiɗude ndin, o yaha Madina. Si Makka feƴƴii ko Madina, si Madina feƴƴii ko Baytul Maqdis. Ko ɗee juulirdaaje ɗoo tati, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La tasuddu rihala illa ila thalatha masajid." Wata o yahu de waɗoygol ziyaara, juuroyagol e juulirdaaji wo juulirda, sinaa ɗii juulirdaaji ɗoo tati. Baytullahil Haram, wonɗo Makkatal Mukarrama, a waɗi ɗo waqtu gooto ɗo, waqtu fota waqtuuji 100,000. Si ɗon feƴƴi, Madinatul Munawwara, Masjidu Nabawi, Masjidu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sa waɗi ɗo waqtu gooto, no fota wa si tawi ko waqtuuji 1000 juuluɗaa. Si ɗon feƴƴi Baytul Maqdis, ko ɗon woni awwalu qibla, aw ula qiblatin lil muslimin. Ko ɗon julɓe ɓen adii fewtugol juula, ɓe fewtii ɗon, ɓe juulii ɗon lebbi 17, si qibla on non waylita hannde kadi fewtina ka suudu Kaaba. Ko ɗum Allah wi'i, "Qad nara taqalluba wajhika fi sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, fa walli wajhaka satra al masjidil haram." Oo ɗoo yehi mission ɗoo, sa heɓii waqtu gooto Baytul Maqdis, no fota wa sa juulii waqtuuji 500. Haray ko ɗee juulirdaaje ɗoo tati ɓuri e moƴƴude e hoore leydi Allah ndin fow. Si feƴƴii ɗoo ko hikkotoo ɗoo, haray ko Masjidu Quba. Masjidu Quba, ko nden juulirde ɗon adaa darneede dans l'islam. Ɓay Nelaaɗo on iwi Makka, ɓe seenike Madina, ko ɗon ɓe wannoo escale maɓɓe, ko ɗon ɓe fowtinoo, ɓe didi ndee juulirde ɗoo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala salligiiɗo ka suudu muuɗum, o moƴƴini salligii on, o yehi Masjidu Quba, o juuli ɗon darɗe ɗiɗi, baraaji makko no fota o waɗɗo umra, hara ko umra timmuɗo kadi. Yo Allah newna ɓe yahaari ɓe fof no ɓe yaara. Ko ɗe juulirdaaje ɗo ɓuri e moƴƴude. Jooni noon o wiyeteeɗo Mus'ab ɗo, o accitiraari o weli foti ɗe mbeleeɗe makko ɗo, fii honɗum? Fii jokkugol aduna. Hari aduna on fof no e juuɗe makko. O ɗo ɓay o accitii ɗum ɗo, neene makko wi'uno ñaamata, yarata, ɗaanotaako, fodde o accitaari diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tawi noon ɗum ɗo maapini mo moƴƴa, o mara baaba ko neene o jogi, jawle no woodi, piiji ɗin fof hino timmi. Neene makko inni ñaamata, sina nde o yalti l'islam. Ɓe yarata, sina nde o yalti l'islam. Ɓe ɗaanotaako, sina tuma nde o yalti l'islam. Ɗum ɗo maapini mo ko yumma makko. O ari o lanni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah on tippini aya on. A tawata ɓe, la tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walaw kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ɓee ɗo, hay si tawi woni hara ko hombo de, yehi haa iman on heewi ka ɓerɗe, ɓe ƴettata goɗɗo, ɓe acca Allah subhanahu wa ta'ala. Goɗɗo ko haani ardinde yeeso, ko Allah e Nelaaɗo makko on. Si ɓee ɗo feƴƴi hannde kadi o watta ɗo mawɓe makko ɓen. O ɗo aroyne neene, siɗon faala ñaamu, siɗon faala yare, siɗon faala ɗaane. Mi wondiri Allah, mi wondiri on nelɗo Muhammadu sabu goonga. Si Allah waɗaniima wonkiiji 100, ɗi fof ɗi yaltiri gooti wooti, ɗi foppu ɗi gayna yaltugol ka ɓanndu, hara min mi yaltaari ka diina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sabu heɓugol o iman ɗo, heewugol ɓernde nden, tabita ɗum ɗo, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam immini mo, nuli mo yo yahu Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara, hari ɗon ko wiyetenoo avant Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam seenaade toon ko Yasriba wiyetenoo. Ko o ɗo adii yahugol toon, nodda yimɓe ɓen e l'islam, yo ɓe naatu l'islam, yo ɓe jaɓu l'islam, haa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe feroyi, ɓe seeni Madinatul Munawwara, ɓe tawi l'islam on tabitii toon. Ko fii honɗum noon, hari ɓe imminii toon gorko, ɓe imminii toon ko wiyetee ko rajulun, ɓe imminii toon ɓe Allah inni ɓen, rijalun, worɓe, la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Ko ɓee ɗo wiyetee worɓe ɓen. Allah inni kay, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayh. Fa minhum man qada nahba, wa minhum man yantazir, wa ma baddalu tabdila. Ko ɓee ɗo Allah subhanahu wa ta'ala o manti, si tawi konngol maɓɓe yaaday e kuugal maɓɓe, hay si tawi no woni coggu hoore maɓɓe. Ko ɓee ɗo no tawa e maɓɓe o Mus'ab bun Umayr radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ɗen toro Allah yo Allah moɓindino en e oɗo ka aljanna makko ɓurɗo towude, yawma la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Enen kadi sukaaɓe meɗen ɓen, ko yen toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah okku en sifa ɓe sukaaɓe ɗo, o tabintina ɗum ɗo kadi e ɓerɗe maɓɓe ɗen, ɓe nafa e mawɓe maɓɓe, ɓe nafa yimɓe maɓɓe, ɓe nafa mofte maɓɓe, ɓe nafa leydi maɓɓe ni, ka diina e ka dawla, hara kadi ka ngurnan e ka mayde kadi. Si suka yehi haa faami l'islam, o heɓi ko wiyetee imanu billah, domaine ka o woniri o, ka o woniri o nafa e diina kan, o nafa mawɓe makko ɓen. Goɗɗo no waɗa ɗo hara spécialité makko on ko maçonjo, kono o nafa l'islam ɓuri jannguɗo diina pet. Goɗɗo no waawi wonde ɗo hara ko menuisierjo, o waawa nafude l'islam ɓuri janngoyɗo hadis tun. Goɗɗo kadi no waawa wonde ɗo hara ko hadis o janngi, o nafa l'islam on kadi ɓuri on maçonjo ɗon kadi. Ka wonirɗa wo, sa laɓɓini gollal ma ngal, a ƴetti a janngiri sabi Allah. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala on, o yoɓete dow a waɗiray da'awa kadi e on bannge mo wonirɗa ɗon. Sukaaɓe ɓen, a shabab, sukaaɓe ɓen ko ɓe très, très important fii ka waɗugol da'awa e nder l'islam o. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe, yimɓe njeeɗiɗo ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗoyta ka ley ɗowdi arsi makko yawmal qiyama. Ñande tawata mo bee meɗen no maapodi e hoore muɗum. Ñande tawata mo bee no wiya nafsi, nafsi. Ñande tawata ɓiɗɗo faalaaka yi'ude neene. Ɓiɗɗo faalaaka yi'ude baaba. Baaba faalaaka yi'ude ɓiɗɗo. Mo bee no maapodi e hoore muɗum. Ko nden ñalaande Allah ini ka Qur'an, "Yawma yafirru al-mar'u min akhihi." Ñande neɗɗanke dogoyta koto, o doga miña. "Wa ummihi wa abihi," o doga neene makko, o doga baaba makko. "Wa sahibatihi wa banihi," o doga ɓeyngu makko, o doga ɓiɓɓe makko ɓen. "Li kulli mri'in," no woodani kala neɗɗanke, "minhum," e maɓɓe, "yawma izin," nde ñande, "wo sha'anun," fiyaake, "yughnihi," yonayɗo mo. Si goɗɗo hayno yike neene mum, tawi a faalaaka yi'ude neene ma, jibinɗo ma, danki ma, muyñin ma, bambu ma, ne'u ma, haa wonɗa goɗɗum, haynoɗa o doga, nde ñande haray satti. Sa hayno yike baaba ma, jibinɗo ma, waɗan ma ko waɗan ma fow, haynoɗa oɗo, tawa a faalaaka mo yi'ude, nde ñande haray satti. Wallahi, neene no yiɗi ɓiɗɗo, baaba kan no yiɗi ɓiɗɗo. Neene hayno ɓiɗɗo muɗum tawa faalaaka yo inne oɗo ko ɓiɗɗo am. Baaba hayno ɓiɗɗo mum tawa faalaaka inne oɗo ko ɓiɗɗo am. On sey neeneeji on doga iwtira ɓiɗɗo on, ɓaawo ɓiɗɗo on. Ayyo inna ko ayyo ɓiɗɗo am. Mi sowike ma lebbi 9 e balɗe 10. Mi jibiniima. Hari ka ɓaawo an kadi mi bambiima kadi duuɓi 2. Mi muyniniima. Tawi sa weelaama hara mi weelaama. Si tawi mi a nawni hara mi nawni. Sa holi hara mi holi. Hannde noon ko ayyo ɓiɗɗo am. En fotti hannde ñalaande darngal. Miɗo hatonjini e baraaji hun gootum pet. Hasanatun wahidatun. Moƴƴere hun gootum pet. Fii ko timmina ɗo, fii yo mi yahu aljanna, mi faala ya ɓeydanam. Ɓiɗɗo on ɓanto ndeeɗa ndaara neene mum haa ndarɗe juuta lutta. O ina ya ummi nafsi, nafsi. Ko hoore am woni ko maapini lan, ko hoore am woni ko maapini lan. Kono o ƴettata moƴƴu ngootu ngo timminana yumma makko, fii yo yumma makko yahu ka aljanna. Ko ɗum ɗo Allah ini li kulli mri'in. No woodani kala neɗɗanke minhum e maɓɓe yawma izin nden ñande sha'anun fiyaake yughnihi yonay ɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, si tawi pellet ɗum ɗo waɗoyey yawmal qiyama, e hiile pellet kadi ko waɗoyey, mo bee no haani dartugol golle muɗum ɗen, ndaara ko woni e gollude kon, eto golla ko moƴƴi, hara hettoya e joddi golle ma ɗen yawmal qiyama. Jente Allah subhanahu wa ta'ala himo yewta fii ko feƴƴoyta yawmal qiyama kadi e aya goo. Allah inni, "Yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani." Bonɗo on so hewtoyi yawmal qiyama, o yeloto nde o sottorta lette ɗen min azabi yawmi izin bi bani. Ɓiɓɓe makko ɓen. Neɗɗo fof si resi, yehi haa a wondi e ɓeyngu ma hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, ɓiɓɓe heɓaaki, a fuɗɗoto ko isan ɗaɓɓude lekki. Yaha ka labtaane, yaha ka moƴƴooɓe, ka annduɓe coora ɓale, e coora dane fof, pikiir e comprimé, lekkele fof, itta goro adda ka juulirɗe, miɗo tori du'a yo Allah okkoran ɓiɗɗo. Jama on fof waɗa du'a yo Allah okkor mo ɓiɗɗo. Si ɗum ɗo yehi haa marsaari, ɓe inna wa jombu goɗɗo kadi ndaara si a jiidoto. Hakke ko faala ɓiɗɗo. Jooni noon hewtoya yawmal qiyama, sattireɗa haa hewtanama nokku goo, Allah inna won jooni, an on ko a yahoo lette yiite jahannama. Allah inna, inna jooma, ƴettu ɓiɓɓe am ɓen fof ukkoyaaɓe ka nder yiite jahannama min mi daɗa. Allah inna o waye, na ɓen ɓen hatonjini, ko an tigi woni ko hatonjina. Law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani. Ɗa ɗo marsaari. Wa sahibatihi wa akhi. O inna wa jotte jooni ɓeyngu am. Oɗo miɗo yiɗno moƴƴa, ko o waaltono takko am, ko o wuppanayno lan, ko o ƴoganayno lan, ko o defanayno lan, ko o dankotono lan, ko o jibinayno ɓiɓɓe am ɓe. Jooni si tawi ɓiɓɓe ɓe yonata, ƴette ɓeyngu am kadi watton ton, ukkon fof ka nder yiite jahannama. Kono min yo mi daɗu. Allah inna la. O ina mi ɓeydu woɓɓe, ɓen ɗon ɗo yonata, o watta ɗo wa akhihi e koto makko, e miññiraaɓe makko ɓen fof, ƴette fop ukkoyo yiite jahannama, kono kanko nde ñande ko faala o ko daɗugo. Wa sahibatihi wa akhihi. Ta ɗum ɗon fof marsaari. Ko ɗum waɗi, o inna wa man fil ardi jami'a. A jooni ko mi faala joomi, nge yiite ngo mi hayni ɗo, ɓay ɓiɓɓe am ɓen tun wawata yonude, ɓeyngu am tun wawata yonude, siɓɓe am ɓen fof wawata yonude. Ƴette jooni, kala ko woni e hoore leydi ndin fop ukkonto. Wa sahibatihi wa akhi. O watta ɗon homɓe taw, wa fasilatihi allati tu'wi. Gorol makko ngol, iwdi makko ndin fop, yo ƴette ukkoye yiite jahannama, kono kanko tigi tigi on ko yo daɗu tun. Allah inna ɓiɓɓe ɓen yonata, ɓeyngu yonata, koto e miñan yonata, gorol ma ngol fof yonata. On saa'i o proposanta Allah, inna Allah jooni kon faala wa man fil ardi jami'a. Kala ko woni ka hoore leydi kon fop ƴette naato yiite jahannama, min yo mi daɗu tun essentiel o. Peu importe hannde kadi ko homɓe. Allah inna kalla. Ɗum wawa marsude. Na ɓe woni ko men hatonjini. Ko an tigi woni ko hatonjina e muɗum. Ko an innano yo juulu sali juulude. Ko an innano yo ittu zakka sali ittugol zakka. Ko an innano yo hooru sali hoorugol. Ko an innano yo hajju ɗa jogii feere sali hajjegol. Ko an innano yo jokku ennan saliɗa jokkugol ennan taƴuɗa ennan. Ko an innano yo janngu sali janngugol. Ko an innano wata lorru kawtal saliɗa lorruɗa kawtal. Ko an innano yo waɗu ko moƴƴi saliɗa ɗum no waɗɗa ko boni. Sabu meɗen jonnuma cellal. A yiyay ko yirata kon a yirata ɗum ko moƴƴi ko ko boni. A nanay a nanirta ɗum ko moƴƴi ko nanirta ɗum ko ko boni. Allah inna ko kanko tigi kalla wona goonga. Innaha no nge yiite ɗo laza, ko nge wiyete laza. Nazza'atun ko ñoorayngel li shawa, wonande guri hoore. Tadu'u nge hinge nodda man adbara, kala on huccitiɗo sali wata walla. Tadu'u Man adbara wa tawalla wa jama'a fa aw'a. O mooɓindiri jawdi makko ndin foppo o mari, si innama fi sabilillahi ko fewndo hino satti. Si hewti fi zakka, o wakkilaaki ittugol ɗiɗo fof, Allah ƴettoya ndin ndi jawdi makko ɗo fop, kanko e jawdi makko ndin foppo o meɗɗiro e yiite jahannama. Si tawi goɗɗo Allah okkimo 1 million de francs, Allah inni ya ittu 25 000 ɗon waɗa zakka, a salanike ɗum Allah, Allah ƴettoya e jawdi ndin fof 1 million on fop, o wattoya ɗum bolle ka nder gaburu ma, ko ɗen soppay ma ila yawmil qiyamati, ha ñande darngal ngal dari. Fi honno, ko ɗum ɗo salinoɗa, aynanoma ya ittu zakka, na buy landaɗa. Si Allah okki goɗɗo 1 million, ko landaɗa ɗon ko 25 000 pet, ya ittu ɗin ɗon jonna miskin ɓe Allah, ɓe Allah jonnari ɓen, tawi ɗin ɗon kan no ɗuɗanma. Si o jaɓiti, mi sikki on sa yara e gasi ga, o jaɓita fop hande kadi. O so yiyay wonde catastrophe ji hino waɗa, piiji jawle perda, haray yo jooma majje en rento moƴƴa. Laataaki ko wiyete julɗo haqqan. Laataaki ko wiyete julɗo haqqan. Laataaki ko wiyete julɗo haqqan. Ñaamayɗo haa haara tef, ɓorno haa timmina tis, ñawndo hattirde haa sella ken, hara kawtaljo makko on no weela, ma hara kawtaljo makko on hino holi, ma hara kawtaljo makko on hino nawni, himo mari lekki ko wallitoro on o sali. Himo faari feere ko soodana on ordonnance o sali. Himo mari conci liibini ɗum, goɗɗi wattama wonde wotere nder hitande, hara kawtal makko ngal ko dolokke hun gotum pet woni ko jogi, ko ku woni ka dennabo, ko ku woni ka peera, ko ku woni ka juulirde, ko ku woni ka fatunde, ko ku woni ka jokkere enna. Oɗo laataaki oɗo ko wiyete kawtal moƴƴal. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam na hiɓe maaki. O andi wondema pellet maayay immintire, wo fal yuhsin ila jaari. Yo moƴƴo e kawtal makko ngal, hattirde e moƴƴagol. Hay si tawi noon kawtal ma ngal wona julɗo, wona noon fere ɓe kawtirɗa ɓen fof ko julɓe. Ɓurna ɗon ɓe maaki, ma zala Jibril. Jibril seerari yusini himo wasiyolan fil jaari e fi kawtal, hatta zanantu ha mi sikki mi felliti annahu sayuwarrisu, wonnema kawtal ngal, ngal ronay lan si tawi mi maayi. Hakke ko goɗɗo haani moƴƴagol e kawtal. No woodi kawtal ton noni tati. Goɗɗo goo kawtal ma hino ton, ko haqqe gooto duwaɗaamo. No woodi kawtal goo hino ton, hiɗa duwaamo haqqeeji ɗiɗi. No woodi kawtal ma goo hino ton, hiɗa duwaamo haqqeeji tati. Ko hombo woni kawtal mo duwaɗa haqqe gooto on? Ko kawtal jo ma tawata on kawtiri, kono non wona o julɗo. On non a jonnitay mo haqqe kawtal ngal pet. No woodi kawtal jo goo on ton jonnita mo haqqeeji ɗiɗi. Ko hombo woni on? Ko sa kawtiri e goɗɗo hara ko o julɗo. Jonnita mo haqqe kawtal ngal, jonnita mo kadi haqqe diina kan kadi. No woodi goɗɗo goo on ton a jonnitay mo haqqeeji tati. So on kawtiri hara ko on enɗan, ko on siɓɓe, hiɗon kafi. Jonnita mo haqqe kawtal ngal, jonnita mo haqqe l'islam on, jonnita mo kadi haqqe enɗan ɗan. Oɗo hara i tati hino fawima. Jon non ko wiyete haqqe musiɓɓe, ko hunde tawata, sa jonnitari lan ka aduna ɗo, yawmal qiyamati en feƴƴoyta woni hara mi hettari. Ko ɗum ɗo wiyete haqqe. Kala non joganiɗo goɗɗo haqqe, on regilari ka aduna ga, yawmal qiyamati si hewtoyama, kaka moƴƴima wona e rewede o hetta. Si tawi ɗa joganinomo haqqe hun gotum, ndaare ko juulunoɗa fana e alansara, no fotata wo ƴette oɗo o jonne. Hiɗa joganino oɗa kadi, ƴette ɗum non kadi o jonne. Ko non haqqeji ɗin, ɓe hettirta haqqeji maɓɓe ɗin ko ɓe duwa kon, ha tawoya hande kadi a luttira moƴƴi hay e hunde, hara ɓe joganiɗa ɓen lannari, bakkatuji maɓɓe ɗin ƴette faweɗa hande kadi, oɗo nange o suƴƴitiroye yeeso makko ngo nder ka nder yiite jahannama. Ɗen mooli Allah yo Allah dandu en sifa ɗum ɗo. Joni noon sukaaɓe ɓen, yimɓe jeeɗɗo ɓe Allah inni o waɗoye ka leydi woni arsi makko, himo tawni toon sukaaɓe ɓen. Sukaaɓe ɓen hino tawa toon, kamɓe ari ko deuxième position ka hadis. Si hewtoyama yawmal qiyamati, tagi fo ngon sonjike, o be sonjodi e bakkatuji moɗon. Ko ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, wo kullu mri'in, kala neɗɗanke e meɗen, tahta zilli sadaqatihi yawmal qiyamati hatta yuqda bayna al-ibad. Ande de yawmal qiyamati ɗowdi ala, mo be ko honɗum heɓoyta ɗowdi, ko yeru embere sadaka mo ittaynoɗa on. No ittiroynoɗa sadaka o, ko non ɗowdi ni hande kay ɗowdi norɗa. No woodi no woɓɓe Allah inni wo onon ɗo njeeɗiɗo, mi waɗoyay on ka ley ɗowdi arsi am. Sab'atun Yuzilluhumullahu tahta zilli arshi, yawma la zilla illa zillu. Nden ñande haray mo bee no maapodi e hoore muɗum, ko yewɗen kon nanen ko nafsi, nafsi, ko hoore an, hoore an. Gooto haajaaka e goɗɗo, gooɗo maapaaki fii hoore mum, mo bee no tagiranoo non, hay ko teddinaa kon hara foppu hino arti, mo bee no darii kama khalaq, wano Allah tagirnoo mo non. Naa hay morahum. Hara naange ngen no yolta, itta dow, adda e hoore salaaji meɗen, ɓadii en haa yeru embere sogodal, maa yeru embere cuɗal. Jooni non ɓee njeeɗiɗooɓe ɗo, ɓe jantotoɗen darnen ɗon yewtere nden, inchallah. Ɓee ɗo Allah sornoyay ɓe ka ley ɗowdi arsi ɗon, o inna onon wonee ɗon, on anndataa ko wiyetee kon sonja yawmal qiyama. On anndataa ko wiyetee kon tampere yawmal qiyama, sabu golleeji ko golluɗon kon ka aduna. Allah inni ka deftere makko, wo jazaan, ɗum ko njoddi, bima kanu, sabu kon ko ɓe laatinoo, ya'maluuna, hiɓe gollayno. Goɗɗo goyde ton, ko njoddi ko golla en ɗa, ko wonɗa ko hettoye, man amila salihan, ko fali nafsi. Kala golluɗo ko moƴƴi, wallahi o gollani hoore makko. Wa man asaa fa alayha, kala golluɗo kadi ka ko boni, ko kanko woni ko fawi, fala yalumanna illa nafsa. O felata hay e gooto si wonaa hoore makko. Arano, e ɓe waɗoyteeɓe ka leydi ɗowdi arsi ko imamun adil. Yeesoojo nunɗuɗo, ardinaɗa e hoore yimɓe, e association, e juulirde, président de la république, premier ministre, ministre, ambassadeur, préfet, sous-préfet, hono maire commune, chef quartier, chef secteur, jooma galle, ko non golloowo boydiijo, sonnaajo on ka galle, moodibbo on ka galle. Nunɗa e hoore ɓe ardiɗa ɓen, nunɗa e hoore maɓɓe, nunɗa hakkunde ma an e subhanahu wa ta'ala. Oɗo kala ardinaaɗo mofte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o yurmini ɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam toranike mo jam e kisiyee, yo Allah o yurmin. Ɓe maaki honnu, man wali an ummati, kala on weftuɗo fiyaake mofte an ɗen, fa shaqqa alayhim, o sattinani ɓe, o lorri ɓe. Nelaaɗo maaki, Allahumma shquq alayhi, Allah mi torike ma an kadi sonju mo, sattinan mo. Kala ardiiɗo ɗe mofte kadi o yurmini ɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɓe toriki Allah kan kadi yo Allah on yurmin, moƴƴinana mo. Ko ɗo woni imamun adil, yeesoojo nunɗuɗo on, na président de la république on tun. Imamun adil, yeesoojo nunɗuɗo on, na imaamu on julnayɗo en ɗo on tun. Mo bee ka wonɗa hoore association, ko an jogii konngol sakkitingol ngol, ko an woni habborteeɗo on, ko taƴuɗa wo ko ɗum ɗon, anndu Allah lannditorto e ma e hoore ɓe ɓe ardinaɗa ɗon. Sa ñaawirii giɗaale, a ardorii giɗaale, a teddinii woɓɓe, a jaasinii woɓɓe, a yiɗii woɓɓe, a añii woɓɓe, anndu Allah subhanahu wa ta'ala lanndoyto ma fii ɗum ɗo yawmal qiyama. Si tawi noon a nunɗi, anndu hiɗa tawa e ɗowdinoyteeɓe ɓen ka ley ɗowdi arsi Allah yawmal qiyama. Woni go'o. Ɗiɗaɓo on, wa shabun, e suka. Paykun, nasha'a fi ibadatillah. O mawni e nder dewal Allah. Mawɓe makko jibini mo e nder ɗum, ɓe ne'i mo e nder ɗum, o janɗi e nder ɗum, o janngi e nder ɗum, o wuuri e nder ɗum, Allah ƴettiti mo e nder ɗum. Yo Allah waɗu en e ɓee ɗo. Oɗo, o heɓoyay ɗowdi arsi yawmal qiyama. Ko ɓe lanndoyto subhanahu wa ta'ala. Ɓe inna Allah inno men darngal no woodi, a inno men siraate no woodi. Honto ɗum fof woni? E na on feƴƴino ɗum fof ɓaawo ga, jazaan, njoddi, bima kanu, sabu kon ko ɓe laatino, ya'maluna, hiɓe gollayno e golleeji moƴƴi. Yo Allah arsuku en huurugol ko moƴƴi ko yiɗi, o yarla, o wela. Tammon ko honɗum? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. E gorko ma suddiiɗo, sago makko waktuuji ɗin fof ka suudu Allah o juuloyta. O ton tun o juuloyta, o yiɗa juulugol ka suudu. Oɗo kadi, nde Allah no ƴettita mo, o okkay mo arsike moƴƴo, battane moƴƴo, afwan. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Bashiril masha'ina ilal masajid." Weltinir ɓen seppayɓe yaha ka juulirde, fi zulami, e nder niɓe, bin nuuri tammi yawmal qiyama. Allah no woodani ɓe, a waɗani ɓe annoora timmuɗo ñalaande darngal. Ɓe sonjoytaako, sabu na immagol e ley dankum muɗum yaha juuloya subaka, surtout salliijo on adotooɗo arde on uddita nde ndu suudu Allah, noddina, "Hayya ala salah, are e nde julde, hayya alal falah, are ka maloore ga." Oɗo no mari baraaji. Fii honɗum? Mo ɓuri juulooɓe fof baraaji. Fii honɗum? Woɓɓe haray fof ɗo jooɗii ka suudu no habbi e salli noddinaali taw. Ko tuma salli noddini wo haray hannde kadi si tawi ɓe ara. Salli yaha yayno e assalatu khayru minan nawm. E julɓe, ko julde nden de ɓuri moƴƴude e ɗi ɗoyngol ngol. Woɓɓe joƴƴita ɗon kadi ɗaano kadi. O fillitoo kadi. O tawa gooto ayna wa qad qamati sala. A jooni menen men darni juulugol, yenen won men arɓe ɓe, ɓene yo men juul juuli men yaha. O salliijo ɗo, himo mari baraaji molnaaɗi ka Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo goɗɗo arɗo lanndi Nelaaɗo. Ɓe inni wo yimɓe ɓen fof ko hombo ɓuri moƴƴude? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, mi anndaa haa mi lanndo Jibril. Nelaaɗo lanndi Sayyidina Jibril alayhi salam. Sayyidina Jibril ni, min kadi mi anndaa haa mi lanndoyo Rabbul Izza. Annde mi laacci e mi lanndoyo Joomi meɗen, ko hombo ɓuri e moƴƴude? Sayyidina Jibril yehi lanndoyi Allah, ko hombo ɓuri e moƴƴude? Allah subhanahu wa ta'ala jaabi Jibril yo yeeto Nelaaɗo, yo Nelaaɗo yeeto lanndiiɗo on, ko adotooɗo naatude on ka juulirde e sakkitotooɗo yaltude on ka juulirde. No fof ko hombo woodani? Ko salliijo on. Si Allah arsikii goɗɗo wonugol salli, haray o arsikiima geɓal moolanaangal. Fii kala enen ka men ga salliijo no yawa. Geɓal ɓurngal e mawnude woni wonugol salli. Ko ɓurɗe yawaade ga ko fof ko salliijo. Fii honno awa annden ko oo ɗoo ɓuri moƴƴude ka Allah. Hay so tawii hakkundeeji ka meɗen ga, o maraa conci, o maraa basinji, o habbortaake, o sabbortaake, ko oo ɗoo ɓuri moƴƴugol ka subhanahu wa ta'ala yimɓe ɓen fof. Ko kanko adotoo naatde ka juulirde, kanko kadi woni ko sakkitotoo yaltude. So inni kadi Allahu akbar, kala ko nani hito makko ngon seeditanoyto mo yawmal qiyama, ñalaande kaariire, e date kaariijo, e waktu kaariijo, mi seeditino kaariijo nodduno jamaa on fof, tageefo ngon fappo yo ɓe ar ɓe totta farilla Allah ka suudu Allah. Ñande o salliijo maayi wo, tagu Allah ngun wullay mo ɓuri ko yimɓe ɓe wullata mo kon. Wonaa kuɗun, wonaa kaakun, wonaa lekkun, wonaa leggi, wonaa maadi, wonaa hayre, wonaa hay e huunde ko Allah tagi kon, si wonaa wullay o, sabu ko ɗi accata wayrata hannde kadi nanugol hito makko ngon. Kala ko nani kon ka seeditanoyto mo yawmal qiyama. Ɓe inni wo goɗɗo wo wata o jaɓu ardagol almo, hay si tawi ɓe taƴay daande makko nden. Wonugol yeeso ɗo, ta goɗɗo jaɓu piirude fii ɗum. Kono wonugol salli, si ɗa annduno baraaji ko woni e muɗum, wallahi a wakkilotono hay si tawino hara ko honɗunde, hara ko urɓande. Nelaaɗo maaki ka salliyaagal, maa ka juulugol sappo fa, ɓe maaki si ɗon annduno baraaji ko woni e ɗii ɗiɗi, la ataytum ilayhima walaw habwa. On arayno e ɗii ɗiɗi hay si tawi ko ruugooɓe, on wakkiloton hara ka saffa yeeso juuloton, on wakkiloton hara ko enti hito. Jooni noon si salliijo on noddi kala ko nani ɗo kon fop, ɗii maadi, o ventilateur, o courant, ko ɗum e kaakun. Ɗum ɗo fof seeditanoyto oɗo yawmal qiyama. Ko woni faala.